Jamma alle moɗon ɓiɓɓi fulɓi fullaɓe barki en puɗɗirima e indi gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mo wasata en puɗɗirima e indi gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Cuɓaɗo ɓurnaɗo yinder goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yiddame nulaɗo muɗum sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine e aada e dendagal rewintoɓe jewti men en jejjitta kedi calɗi Pindi TV bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayawo Pindi TV ha tengte émission men Juddu Jeeri on calminirama juuɗe ɓernde bandiraɓe ala no mbatten sowona jawten e machallah Juddu Jeeriɗi ɗi Kumbis Babou e bandiraɓe julɓe mi salmini on mi juuri mon moni kala inde mum e yettode mun yeeɓoɓe ayawo Pindi TV mi salmini kawam Dawda e wonɓe e Pindi foof sa limi tan a juumat yeeɓoɓe min calmini on min nani kadi ko namdoton ɗon ko on ko jagguno kam seeɗa on calmina tigui eɓe namnim no fewi eɓe namno belka Juddu Jeeri machallah ko Juddu Jeeri noon ala no mbatten holmo calminten Awa mi salminima assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe mbiɗa salmina goto foof inde mum e yettode mum e mboɗo salminma ano Oumou Dieng mboɗo salmina kala yeeɓiyankoɓe Pindi TV e groupe Pindi TV mboɗo salmina onon foof tigui rigui machallah o ko élément Samba Juddu Jeeri mi salminim mi juurim mi salminima o totti kam ɗo illi sappo kono juma wona inde aljuma woni inde ala juma woni indam nak juma woni inde juma juulet ko aljuma mbiyeteɗa non wona aljuma ko gorko aljuma ko gorko hol pawɗa ɗum ala aljuma kam ko gorko aha aljumaji nanma mbiɗa jogui aljuma gonɗo Espagne de ko debbo noon tigui rigui en garti e yewtere men Juddu Jeeri enen ñaagui jomiraɗo gueno subahanahu wa taala fuɗɗirade bisimillahi rahmani rahim joftiren e alhamdoulillahi rabbil alamin bandiraɓe siftirande bandiraɓe wona wawde joɗɗin men ɗo ko yidde joɗɗin men ɗo bandiraɓe nanɗo pular ɗo tigui rigui ala hay nanɓeɓe ñan foof ko jangguiyat wadde mbaɗe encouragé sukaɓeɓe ɓeydo haalde pular minen noon min somin mbaɗame somin mbaɗaka foof komin yiɗɓe komin mbaɗata ko min mbaɗat ɗum machallah waddi Kumbis Babou ala no mbatten yewtere men hannde naten d' abord e pulareji lowdi mo gadduɗen haysiko seeɗa e wasde jogade conscience e jeunesse hannde a faami ewa joni noon ko pular wi pular wi pular wi fewde hakkille pular wi fewde hakkille yaay haltanami yejji Kumbis mi yiiɗa janas ka sehilom de mi yejji hujjanam en seeɗa rek ko pular wi pular wi fewde hakkille fat mi are oɗo mi artoma joni juma non non Hawa Dieng ha pular wi Sadiya Boubiri Sadiya Boubiri so heeri wantir ɗum juma pular wi pular wi gujja momatako bayre Kumbis Babou pular wona ko non de e ko noon kay e Kumbis pular wi pular so Allah ko mo binda bo ko mi jejji wa hallam seeɗa walli hawayi kay puusamiya non comme ganduɗa mon professeur mabɓe kamɓe fof ɗum waɗi jiɗim tampindem seeɗa kono kamɓe ɓe jaggimi komi jejjiɗ jejjiɗi pular wi pular wi saɗa moƴa booba ɗacca jangue mi sikki ko ɓuuri weefude est ce que ewa joni noon machallah garten ko saabi jeunesse uji joni ngala patience ala
jeunesse joni ala patience on ngala patience hande guile fof golle on patta jangde on ngala hen patience haydar on ƴettanta ɗum tan ha gartene actualité gonaɗo ƴettoɓe laaɗe mbi barça walla barsak te pulaar wi arsugo sina ar hay est ce que aɗa andi ɓoggol ɓortere ko fiɓirte ko ɓoggol ɓortere ɓoggol ɓortere sa refti hen mbeɗen boni kalata ɗum ɗon so arsugin ar hay siko ɗum poɗirɗa yettot kono noon siniya hay siko ceen kaɓɓirteɗo laan wawa jaggude ɗum wadde arsugu ma ñon yonti foof arat moni foof ñani alarba mum yonti tan weltot pourquoi on ngala patience onon jeunesse uji onon génération sinap genre am ikam sinap rek en ala goto patience te patience sawum ala chaque jour rek a tuuxuduna natata patience nak kam fof wona jeunesse fof en foti wot patience hayda watta mon déranger on kalka ari yo yaw tan walla minen kay yom yaw rek holko saabi ɗum andi rek jeunesse o kam jeunesse o onon kon jeunesse o onon poti haalande yimɓe min faa eyi minen jeunesse o sa haalanmi ko yenmi rek aduna wona hay ndiga ya e fat parce que ko tanam yatta rek sa fadi ndiga rek ndiga fat ma ton kon nak ya e fat nani juddu jeero ay hay wi kay pularo hay dara fewani en pularam nak lerani no pularo nan la sa fadi ndiga taw ma ton ko pullo dara jolof eyi ko pulla daara jolof e diwan yumma jeeya daara jolof eyi babam ko fuutankela bamma ko fu hotone fuut Wourossogui no il faut que mi watta haaldude no kalduton ni quoi mi loggoɗa Kumbis Babou pourquoi on ngala conscience eyi ɗum ɗon ko kalɗa ko gonga sabu mo heppi arsuko mum moom so Allah wi ya tenoya e jogoyto hirat tan ko nafu kad waare ɗum noon doggila nde mbiyeɗa nde neɗɗo ko jogori arandema ko waɗama ko adinda ɗo jibine heddi noon ko leydi ndi ene muusi crise o ne heewi ala haydara ko sukaɓe togosɓe a woni suko sagata a tolnima e dañde a woni sagata debbo a tolnima e dañde wonko fayima ko heewi jinnaɓe nen ɗon foof nen ɗon ɗamminiɓe foof nen ɗon kadi wurde e basal ko hunde musde kadi wonde e basal ko hunde mettude wona neɗɗo kala ko julɗo gonga wawi muñde ɗum te ene mi sikku jamanu muɗum muñeteno wona hande saabu hande en tolnima ɗo ganduɗa gueɗe ko ɗiɗi jeeta mbaɗa ngam yidde ngalu neni yeddu Allah walla laade neni ar wartoyo walla goddum e goddum neni kono sa jowi ha yeso dum fo jarani dum parce que ko Allah fode ma ko mom leeli yawi ko yettoto sa yiloy tono dañama heddima e ndiyama perti a ñakki dis a ñakki les dum non mbere wasiyo bandamen joodo den jabren Allah ko Allah est ce que dum do di so wadi neddo yardi ndiyam buppiraadam ha tulni so robin uddite hersata kay parce que min jimi e yandam patience mon e que partout jangde hande on jettani taw mon e jangde kalka namnaɗon onon naate internet o ɗon kedi wonko ɓeydan yimɓe golle galle hoore mum on ngala hen patience parah tan mbatton son gayni on gayni étape uji poɗɗon wadde est ce que arsugu innamade so heppini ɗum taw Allah addani ɗum in tah ɗum arde taw Allah tottani est ce que kedi on cikkani ɗon ko jumri mawde sabu ɓiɗɗo so jibinama ko holko edirto e ko jonde e ko ladde e ko darade kono ko étape par étape pourquoi on dewta e étape on Hawa Dieng pourquoi on dewta e étape on bon joni sukaɓe ngala patience hay goto onon sukaɓe minen sukaɓe bob min ngala patience hay e haydara nak kala domaine mo jaada min ngala ton patience parce que kamɓe minute moɓe perdi walla seconde moɓe perdi foof wiyanma ɓe perdi ɗon ko temps alors que oɗon minute walla oɗon seconde ko heewi aɗa wawi wadde ɗum réalisé en plus e wonde dicton bio time is money ɗum aussi
ene waɗi hen joué mi waɗa découvrir rek a nanni anglais e ɗum ɗon aussi ene joue hen ko heewi en plus e crise mo gonde noon par ce que oɗo instant yimɓe goni koye crise baɗɗo grave par ce que a finat galle mon an gona suko gorko taw ko an foti wadde assuré famille ma pina mo ganda aɗa huccita e mabɓe hay bu sappo koɓe soodi sukar walla mburu ɓe ngara ɗum aussi c'est difficile mais ko kalɗa ko waykin jignaɓe puusat sukaɓe e yo keppu arsugu non pas jinnaɓe de wona jinnaɓe de mais situation mo jinnaɓe waɗata vivre o mais wona jinnaɓe de par ce que hay jinnaɗo goto watta poussé biyum e min no cikkilmi watta poussé biyum yo ya naata e laano walla naata e voile baɗo mo waɗani légal mais est ce que neɗɗo wi tam sukaɓe mon sukaɓe fof pirti ɓi kaari firti ɓi kaari dañi naggam an rokki addandem ɗo hunde ba oɗo situation hanki rek amin mbaɗanno ɗum débattre gallamen par ce que des fois pahaji koɓe sukaɓe waɗi fof pahaji ene waɗa ɓe poussé pour ɓe waɗa ko waɗi illégal par ce que an a joodoto cukalel dañɗo 19 ans walla 20 ans ummo caggal leydi ara hokkuma ko jiɗɗa heddo an aɗa jooɗi aɗa waɗa garwale biyama ay oɗo ko cukalel keccel ene malla biyum ay cukalel keccel ari hokki kam ɗum alors que an sa onon ngoni même génération ak ɗum ɗon aussi welani tout le temps aɗa fina aɗa huccite pahaji ma aɓe mbima noon an à la fin a jogota ko ɗum ɗo hakkille ma ala ko miijoto ala ko nanta to wona dañde an ko ɗum rek wonata e hakkille ma jiko kamɓe aussi tous les moyens sont bons pour réussir kamɓe ɓe naata e laana ala fof to ɓe naata rien que pour réussir wadde satisfaire jinnaɓe mabɓe ko pas aussi jinnaɓe joni pas de responsabilité ƴettir ɗon ko panɗa hen ko haaldo ko rek moro ko morimi cukuli pota naddar ko rusu hoore jaggiri jeeno cey joddu jeeramo yo wano dawdo dia sa renani cehe dañat koɗo saabu ko dawdo wondi ko Allah rokki ɗum neɗɗo fof e ko tagana neɗɗo fof eno Allah windi so wodin haalande neɗɗo o haalan neɗɗo patience mum e ko muñi ko jaranta ɗaminiɗo merci ko ɗum woni ɗon kadi neɗɗo o wi saabu mbeɗa jogui ma a wawa nafde kam haydara mi yi goɗɗo ari nafi kam saabu on ko Allah rokkimo ko rokkani mo gonduɗa o wonna haalullaji ɗaɗa haalamo rek ene puusamo wadde eko boni Allah tagui fondani serdi mbadiji hay jikkuji jiidani ko gonga de ko a faami tan aljuma juma illi ɗiɗɗin fof tottatma eyyi fof ko gotum eyyi ko pamɗa hen belko jignaɓe puusat eyyi parfois nak jigna e puusata par ce que an a wonat a galle wonat ɗiye walla tati fof en c'est fini hay ligguey o an wona toon a jogaki liggey a jogaki hay ndiga joni nak nenama ci ari inma yi an a ala joom hani rek inma wa sande ay herda sande ay her dut pulaɓe est ce que woni hen kamɓe kedi wona kamɓe mbaɗat ko jignaɓe par ce que an e nder han mbiɗa so nenema tawimama e nder galle est ce que ɓiɗɗo ina foti finde tan jooɗo e galle waɗani haydara non aɗa are galle jafɗon e konngol ngol woni hen hay doole mumen ni jarani noon tawa ɗon liggotoɗo bindan kono mbirten ni ƴette sukaɓe rewɓe nen toon ala ko mbaɗat so wona pose cegeneji e maquillage uji ñantade liggaki taw doole mumen mbayan noon est ce que wona ɓen mbi koye mumen aussi eyyi par ce que an wona debbo wona a galle sa liggaki sa fini wa pose ref ongle wa maquillage joni nak mbaɗa sinap hay anda joga sinap ore wayno sinap woni aduna te sutur ala e galleji ɗi goto sutura joni ala ndax sinap par ce que hande sen wotto ga hen tenen mais mi ettana hay neɗɗo mayat ne mbiya mayde valide ay c'est vrai a faami hande a wottoto etta téléphone ma wa sinap wa statut hande ko wa a galle ma a wat statut taki joni sutura ala mais on haaloɓe est ce que on mbaɗata
ala kala yo lamde onon haalo min kam mi soxlo ad wat sinap min kam soxlo sinap ana wat sinap min sinap temps en temps rek de mais xewaan mais min den do kala wiyata mi hen ko baab an xana min kam jonnon jeewe kam min ber wat sinap mais ada wada sinap de papa dang ko yengal min ber wat sinap ada wada sinap aw hoton est ce que min hande de numéro am net in way jettude goddo wattu min de mi yiggi o sax min dal chaque jour sinap min sinap rek mais wa joni an soni aɗon wat sinap joni holko mbawɗa wajade waɗoɓe sinap joni dal parce que sinap kam wona ɗum woni mbeɗo mi ɓuftaki mbeɗo wi neɗɗo wat feere ɓuftoyɗa ma welsindima hande de min mbeɗa nana ko joni fof mo haalan haymo takkiɗo salam ko weddete aɗen sukkoɗo ari mbiyatam bisimilla en cuusnanɗo min ko jama par ce que nawɗo wote kulɓinte ɗum waɗi mi yiiɗa hulɓinde moon comme jiɗɗo suusnude moon joni noon ko garowo ko ira e irak wonat minen moon ɗum ɗon weeɓata ay hande sa yi ɓandam de maayi seeɗa ɗum waɗi mbeɓnim joni aɗen ko jiɗin kaalon ƴiyal golonglongal ha won laabi tati ko bis babu ala fuɗɗore hono mbiyam mbar wostak an ko an woni afo galle an pisto an waɗata men forcé hal ƴiyal golonglongal ha won laabi tati ƴiyal a yawat eyi ƴiyal ƴiyal ƴilaw ha won laabi tati ƴiɗal golongal on gosti mbiyam ko ƴiyal golong yaha ɓe garta ala anni ko mbis yebɓenni raga ɓe garta sadde ƴiyal golong ha refte mi heɗa ƴiyal golonglongal ha won laabi tati ƴiyal golonglangal ƴiyal golonglangal ƴiyal awa jen mi timmini awa jen yawat noon ko mbis yani jiyal golonglangal yawat jiyal goyal awa art jiyal golonglangal jiyal golonglangal yo yaw jiyal golonglangal ƴiyal golonglongal ɗum ko waɗata signifié haal ha para jiyal golonglangal ƴiyal golongla anda ƴiyal jiyal golonglangal ɓoy ko giyal jiyal min nana jiyal iyal jiyal golong langal jiyal golong langal leeli de ene teddi aw gotol dañɗa sens mo o won sens ma e haala teddude watma haalnede haaltu gotol o won sens ma so oɗo watmi golong langal jiyal golong langal jiyal golong langal matin muus ene muusi arga haaltu kadi ƴiyal golonglongal iyal golonglongal iyal jongal ƴiyal golonglongal iyal jongol awa xal ƴiyal golonglongal ƴiyal golonglongal iyal golonglongal jongolongal art ƴiyal golonglongal ha won laabi tati taw yawa iyal golonglongal gongol ƴiyal golonglongal iyal jongongal ƴew ɗemngal ƴiyal golonglongal iyal jongal wawa xal ne muusi joni ko bismi artema joni hande hay go turfani mooƴo haɗi jaañi dañede ha won laabi tati mooƴo haɗi jaañi dañede mooƴo haɗi jaañi dañede ha won laabi tati ayani an joni a yani sakke ɗo mbiɗa ɗum yeyma de ko mbis yeyma kaldata mooƴo haɗi jaañi dañede mooɗu wona moodu de mooƴo aɗen mooƴo wona mooƴo aɗen ko mooƴo holko woni mooƴo ko woni alananda mooƴo a yiyano huɓeere o comme oɗoji foutoya ha huuni mooƴo anda mooƴo waji ɓe mbiya comme genre tag mooƴo anda mooƴo ay a haalni kam komi yiɗani haalde wote poussé kam ham sis mbiɗa ɗum mbiyay mooƴo haɗi jaañi dañede
moju hadi jaañi dañeeji moju hadi jaañi daneeji moju hadi moji hadi jaañi dañeeji moju hadi jaañi wona moodi de moju hadi jaañi dañeeji moju hadi wigil nanmi pular willirani gilan nanmi pular welirani aɗa wawi kaw diwi pala ha kaw diwi pala e ɗin kayni wi wona ɗon kaw diwi pala yawt kaw diwi pala wona ɗon tan yawt kaw diwi pala par ce que comme ko koye télé mi yiiɗa son jawti naton ɗon poɗa naade ha moƴo hadi jaañi dañeeji moƴo moƴo hadi jaañi dañeeji moƴo wona moƴo de moƴo kay moƴo hadi jaañi dañeeji o ɗo prononce ça ne marche pas e ɗum ɗo moƴo hadi jaañi dañeeji moƴo ɗi ngannduɗaa hannde ɗi luggiɗi seeɗa yo weɓtan kam moƴo hadi jaañi dañeeji moƴo hadi holɗum jaañi dañeeji moƴo hadi dande artu joni changement o woni dernier changement ɗum ɗon tona ɗum mi haalat kam yiɗa o woni dernier changement ha he so waɗi ɗo heure ko ande eyi ha ala probléme ma yimɓe jaafi haaltu moƴo hadi jaañi dañeeji moƴo hadi jaañi dañeeji jani daneeji ayo jumaa moƴo hadi jaañi dañeeji moƴo moƴo hadi jaañi dañeeji moƴo haɗi jaañi dañeeji jaaji daneeji moƴo hadi jaañi dañeeji moƴo jayi hadi jaañi dañeeji hadi jaañi dañeeji haɗi jaañi daneeji joni noon won garnoɗo ɗo mi artiran mon kañum ɓuri webde mi ƴeewa bel mon trouve ɗum dembur no foti koye dañat arin ɗo mi artiran mon o ɓuri webde comme ko oyto satta dembur no foti koye dañat dombur waɗata ko e ka koyɗe nayi paɗe ha are mon paɗe ko bistotta tan dombur koyɗe hoore no foti koye dañat dembur no foti koye dañat hoore mbiɗa dombur kay ko hoore wotere tan dembur no foti koye dañat koyde walla hoore koye no foti koye dañat hoore ko gooto dembur hoore wotere o dañi dembur no foti koye dañat dombru yi'a dembur mburu dombru wala dembur oɗo mburu ɓe mbiyata attends domburu walla demburu domburu ko yahara e leydi ko moy demburu dal mbima onon ƴeewat ko ka demburu wala ko kat su fekke demburu wala ko koye nayi ay an hande ka nilar an woppinɓe question ma dombru ko goto ko omo hoore mo watta comme ko goto hoore mbo watta mbo watta o waɗi ma waɗi onon no hande mi hessi pourtant français ɗum mbawiri ɗon ɗo ɗon garimde ko deux mburu mbimon way ko ɗum koye mima waɗi koye nayi après mi faami wima waɗi ko koye nayi pourtant min mi faami no wima waɗi ko nayi mi wima nayi mo waɗi eyyi joni comme ko hande moom machallah min sah mi hersi min jummon juddu jeero sah mi hersi par ce que haydar on tourvani joni holon wawi tindole mon tindol e pular joni wat tindol ko noon haaldete tindol e pular tinde ko woni tindol lew tindu wawa tindude tindu nak mais an hande aɗa ñaadi de hande kay ko jamtini yimɓeɓe tindu nam e pular tindu ha lay mo wawa tindinde e ha ko tindu mo mbawɗa no kaldora e moƴƴi tindu mi ala habitude mais haala mais tindu rek tindan yeeɓiyanke ko tinduɗa foof moƴƴi had waktuji men gas tindu rek minay mi wawa tindu rek tindu mi wawa tindu e et tindu
min wawa a wawa ɗum waɗma wiyeede sa wawino a wiyetake ya wat tindu kanko poɗɗa accuni ko yeronoma lacciri tin non lawƴuɓe ɗo lacciri kam Min kam joni a mi wawa wawi. tindude aɗa wawi tindude aɗa wawi tindude tindude a wawa tindude haal ma chéri haal tindu tan mi wawa tindude de ko mbisa aɗa wawi tindude ɗino e mi wawi jolfo sax wawa tindu noon talkurum cey talkurum cey antani ni himde dum tan tindugol ngol en ko hol sens muɗum yo haal o sowa mi pat haali ke wonɗum ko dum tan ɗon haali i eyyi joni tindugol ma ngol ala onon sens no piɓirimi yeesam ngo moƴƴi par ce que onon somi fiɓani yeesam on jawot kam no piɓirimi yeesam ngo moƴƴi ala wota fibde de defnam maare e pulaar hande moom ina weeɓi maare e liɗɗi e pulaar defnam ɗum mi defatma maaro liɗɗi apula e pulaar haal yawno waxtu faɗani min de joni sa ari a wasat waccat a wasat a waccat a waccat liɗɗi ma liɗɗi ma sa watti ha para odda ndugu ma ɓolta lejum ma cetta cetta sa cetti ha para sa cetti sa cetti ha para yaha law a fayande ma sa law I fayande ma abta haal wojjal haal wojjal haal yo wayne a yiyanim ni haal tan joni won à l'aise comme gonɗe suudu ma aɗa yewta sa tegi fayande ngara wa debbo rofma ngara mbaɗa debbo rofma ngara una rofma sa mo uni ha para joni wa'a rof sa wayi rof ha para wa debbo kadi sai anno kosmo wata rosi won mbaɗa debbo una kadi sa uni ha para joni etta liɗɗi ma wa'a rosi rosi no wiyete rosi no wiyete rosi yawt rosi ko rosi rosi ko jol wona pulaar rosi aji pulaar yawt mi yawta mi wimam yo wayne a yiyanim won à l'aise kalɗa fof sa pari sa haljiti sa nahni liɗɗi ma ha para to nannata liɗɗi ɗi a watmo rosi a dowlin he non defirte liɗɗi ɗi holɗum erdotoɗa e diwli no gon liɗɗi ɗi battindi ala comme ça si diwlin ma wayi sans ha para hani a wat rosi parce que won e wata rosi won e wata jigal n'est ce pas def joni sa pari sa wayi rosi ha para itta wa rosi yet ma yet ñamta yet yow min mi defat yet sa wayi yet ma ha para su fekke danejo defata wala su fekke danejo wala tomate etta tomate ma wa rosi hake ma wa dog anani a fami ha fer yawtu mi fotani waddem corrigé ni ha para nden mi wallat heddiɓe yawtu hake para sa kay sa nahni sa waɗi tomate hake ma wa dog joni etta umin o mo unna a ko unnuɗa nokkaso soble o a inantanen oño o a inantanen nahnama hen sa pari woni andani nak min sude min mi etta tomate domo mi wa'ma jambo waɗam jambo somi waɗi jambo han pa mi etta après mo amami yuppama hen somi waɗi dog nak après mo ñuɗum o boni tan defi ɗo an hay jolfo defirtaki ni to defɗa ɗo defnam Awa Dieng hande kam mataw a lawƴata condi ndi de ko Dieynaba lawjuno condi kanko lawjuno condi ndi eyyi joni ko defta maare liɗɗi maare wode warane o wode warane o marrane o def marrane o ɗo ƴeew hay goto won à l'aise
numbaɗirta ɗum a yaha jeere après dugga par ce que o mi yiyani yehi jeere a yahani jeere kay o yeji ɗum te ɗum woni base o après dugguma fof cooɗa fof ko foti yadde e maaro fof cooɗa après ngara sa ari e ɗum min mi wiyata ko mbasa bacca ɗum minen pulara men mbasa men eyi kay an mimi sa wela mbasa was mbasa ɗum aɗen wasi ko jolf minen fuuta men to mbas wiyata de fuuta men enen fof on jeeyani fuuta onon tan bacca mbasa ɗum mbasa ɗum walla avant kada wasa sah sa ɗiɗa ɗum ɗo comme cetta légume ma ha para après jojjina sa jojjini paya e liddi ɗi mbasa liddi ma ha laaɓa sa setti légume o a joɗɗinat ɗum e ndiyam ɗo mbaɗa ɗum e ndiyam jojjina ɗon rek ina waɗe noon kono vitamine o fof on nawat ɗum ɗum ina haaɗe minen ko noon min mbaɗata de e yawtu après jetta liddi ɗi e mbasa ɗum sa wasi ha pari gilnani aɗan waasi liddi ɗi ne kewi joni c'est que jolfo ɓuuri wawwa expliqué ha liɗɗi ɗi heewi gasanta o joni gasi aywa on bonnat ndefamode def ala probléme def après nguna ɗum ɗo nguna rofma sa uni ha pari ndofa liddi ma après lewja berme ma ha laaɓa ɓawa ɗum sa fayi ɗum ha pari après so barmo wule mbaɗa hen neɓam min cikkannoom lawƴude barme edoto fof onon ɗiɗ fof on edera he ɗum non avant kala ɗumina comme ala probléme yawtu tan haade légume o heewde tarda après sa lawji ɗum ha pari fawa ɗum e gaz he comme enen Fouta fawa ɗum e leɗɗe après goppa ha wula ganda ala hay ndiyam dam fof yeehi mbaɗa hen neɓam dam na diwlino waɗat ndiyam barmo aɗa andi sa fawi ɗum e jangge ndiyam yaltinat après nak so ndiyam dam fof yeehi mbaɗa hen neɓam dam après sa waɗi hen goppa ha neɓam dam wula so wuli jetta liddi ma tala ɗum sa tali fof ha pari nguna ɗum ɗo nguna nokkos ma nguna ko mbaɗirɗa nokkosuji mon ɗin yaawi de a continue ala a unat ko mbaɗirɗa rosi ko taldirɗa pour waɗa doore rosi mi cikkannomi kaani salade e soble ma rek mbaɗirta ɗum sa wela mbadda hen laaj hay ɗum ko nokkos kono min gandim ko wona unde aɗen nokkos non ene waɗi waɗiroɓe noon aɗa ndi ndefu ala probléme ndefu ne heewi façon gofon tigi maniére mum ɓe unat nokkos min ko maniére ɓe unat oɗo ɓe noon mbaɗirta ɓe liɗɗi ɗi kewat ɓe famɗat eyyi ko noon rek gofo e situation mum to jaretnomi eyyi mi fehimama haali gom joni o yarate koye takkade non a sowa takkade e jaatemi ko rosi o rosi jaatem sa waɗi hen ha ɗum ɗo non taw aɗa jogui aɗa waɗa yet enen Fouta rarement mbatten yet après mbaɗa hen yet mbaɗa hen yeeɗo e tala rosi ma goppa ha waɗa doore après cagguitina sa saggi hen ha pari jetta waɗa hen légume ma fof na gueƴƴe ɗe fof mbaɗa hen e kane tumbal mbaɗa hen fof après jetta lawja maaro ma goppa noon lawƴirta ɗum sabune walla om ndiyam bolam law jetta ɗum maaro ko nden laaɓata maaro e sabunde ne yaltat guo yaltade ɗum maaro a watta hen eau de javel om
hotta hede mi anda min onon ballal kam no defirte mi maaroji dum do comme aden wadi hen maare en wadi arrière goût so be lawji dum be wadi hen lamdam dum mo mi yidum pour aden min mi anda no defirte an ekkinat kam min an tan kedi kon bade mi halanma après dum do itto guwo sa pari alawji maroma en wodi hen maro ko ene sofne en wodi hen sofne hay min nak ban utiliser comme sofne hay an nak min non an ba mi utiliser comme sofne ha ko après ngopa ha barme ma fasa fasi ha boy après jeta lididi natina e barme he tumbi hadu sada tako yawt min kay haydar mi hala après takoda dum dama takoda maroko après sada taw ada wada bisap follere babi après jeta mbara dum mbuse duminadum ngasa hakundi dum do hakundi yunde o après nana ton dum do nana ton follere nde après kipadum takkat dum de burani webde jetta follere nde takkada e façon mum wodi hen na buso mojjani mojjani mom mais ben mbada dum don fof ha hal juttan yawt après ngopa ha mara ko suta so suti ha pari après ngitadu njojina jeta nokosma taw mi unino nokos mi jojini jeta nokosma bada hen nokosuj monde kewi de ko de yawn def ma ko bis def odo ko pour yaw odo ko nokos sa bari yawn waxtu yupa hen sa yupi hen ha pari bada baral ngusa gaz ma ha do sed après bada baral no wite pula ko bis Baral ndo asagirinto sagirinto baral e sagitin awdi baral ha boy après dumina jeta bol ngada kudu chinois ngita légume ma ngita fof sa iti fof e mi jiti lamdam lamdam comme ñetto yow sa nandira kam no yeso fewnirte misika no ton burano comme bis andu mare liddi comme bis andu mare liddi sa yi jeer ha arti ayaw non waxtu di gasi sa yi jeer ha arti jarana dia jeer mi ndugne ma fof dugni kam a wasat pewna nduguma dala ciagirina bala hen fof ko hodum e hodum hawade hindi an he min sebarma ko samin samere mum nak hawade ndugu eliji ko dum juddu jeeriji numéro 1 di hande mbawi juddu jeeri numéro 2 daro rek ko hen pan jonnon sa sagirini a wadi hen lejimma hacci ha fasi a wadi hen liddi do joni mimi wasi mi rofi mi wadi a wadane rosi mi wadi fof jonnon sa geni alawjal maro ma takkola a wadi tabde a wadi tab dal sa takirima ra fasi ha surti a wadi tab wala adiwima jonnon sa takirima a itti ko woni barme he fof bada lamdam ma e ndiyam chora wana non lamdam jile mbadda hen legum mo mbadda lamdam na parce que ha lamdam wawa jiminde legum he min nani kum jejjido dum la sa gasi min dal mi defti joni ko ni yebiyank Pindi TV kala ko fergita hen ko tata onon nyaaga yafuyi ko dum do cohluden enen fof koy etadi gonden sab ekadi addi bawol hay goto arani no wawi ko ekadi addi bawol waddi bandirabe sehilabe ko mbim ko nan tan mbaden encourager sukabe minen kam ko min wadbi blende min cohla hay so min yidbe be on biam on jaram machallah minen belti encourager mon kono mbi sa dañi bado encourager temder sa dañi gottan bado critique ko asakal jalto e yidbe ma waddi on biam on jaram yebiyankobe
émission men juddu jeeri ha saha goɗɗo